Jamal hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heɗu sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heblanta du musidɗo mon Lamine Baguiɗo Pulaar. Bandiraɓe tedduɓe, en beltanima Mouhamadou Ghali Ba, Abdoulaye Sarr, golle ma jooɗi peewi. Saydou Abou Ba, joom karallagal labtungal, a weltanama no feewi. Hamidou Ba, Aboubacry Ba, joom jubbuɗi en, yon gone jaam. Hande noon, bandiraɓe, ne hawri talata, ma mbiyen mawbare, 15 lewru korse, 2021. Holto paaɗen? Teeru ko bokkondiral kuɗeeje jooɗɗe, ko jamɗe dogooje diirooje, ko jamɗe dariiɗe dugooje cuurkooje, kaake kuutororteeɗe peewnooje. Ko peewnaaɗi jaaji juutɗi mbeddaaji cinkaaɗi leɗɗe e labbaaji. E wuro teeru ɓuri newaade kala ɗo no jimkine, sippirooji e pijirlooji, ɓale joɓeteeɗe, jeeɓeteeɗe. So mi ƴeewtiriima yimɓe teeru, wuro teeru nanndali e meeru. Sabu nattude feraade heen ko paarnotono-ɗen, paŋŋinortono-ɗen. Ɓuri aadaaji men, donaaɗi e taaniraaɓe men, bonni ronneede ɓiɓɓe men, ɓeen ɓiɓɓe ɓiɓɓe mumen. E teeru wiyeteeɓe jannguɓe, yiiriiɓe, finɓe, ena nanndi ɓe ñanngaaɓe, so miije ko ɓe waslaaɓe. Eɓe laƴa e paɗeeje toowɗe jaaji e lebbu, lonitaaji ɓuttinɗi e lewa ɗum mumen siraaji, kafteeje daɗaaɗe haa ŋeeri e lee heyɗuɓe, laafaaji murtaaɗi e lee sandolinɓe, yaadu dasotooɓe duuɓi duuɓinooɓe e lee bandinɓe, ɓalli kooltoraaɗi keesal e lee huttaaɓe, rewɓe e lee worɓe, worɓe e lee rewɓe, rewɓe ɓe to ɗumen gobra mboɗeeri e lee wuuɓe kelloori, fembuɓe way way guyji mumen jiiɗe heen ɓaleeri e lee ɓe laaɓaani, cigneeji juutɗi goobaaɗi e lee jinneeji, caɓaaji leeɓi jurtiiɗi e lee wileeɓe, e teeru sukaaɓe taƴi ɓoggi ngonti mawɓe. Boomi ƴeefti natti ko ɓuri heen heewde ko seemeɗɓe. Seemeɗɓe njiɗi njiɗnaama ko ɓuri heen heewde ko janfotooɓe. Worɓe neemiiɓe doole heen ko waañooɓe. E wuro teeru, ɗo yarete, amete, wirnete, ɓuri teddineede e ɗo sakkete walla ɗo waajete. Ɗo joowoniri liƴƴi sangaraaji jareteeɗi, simneeji ɓurtuɗi jaawinteeɗi, poɗɗe moɗeteeɗe, leɗɗe joɓɓeteeɗe ɗaaynooje. E wuro teeru, jolɓe e otooji men mbiyi dartonta ko miskineeɓe walla nayeeɓe, ronkanɓe koye mumen paasuuji, soko sukaaɓe rewɓe timmuɓe e boli darotooɓe lemlemtooɓe. E wuro teeru, cehilaagal tigri ko weltidal, banndiraagal goongira e goonga yeeɓa. E wuro teeru, Ibiliisi no fomba hello nantitiingo yimɓe naayoto. Diiraaɗi, uumaaɗi, jarribaaji teeru. Ena haɗa en nande no feewi sawtol Baaba Jarayiilu, saare portiiɓe rinkoy to mooƴu. Leletonooɓe e ɗaanɗi, lelotooɓe leydi, aftonooɓe cuɓaaɗi, afloytooɓe leydi, seppannooɓe ceppaali mantiniiɗi, ɗi hattoyta ɓittande leydi. Ken werlande asamaan, wurtiiɓe aduna, raŋanɓe laakara. En ñiɓaaki, en ɗaari ɗo tiiɗaani. Nguurndam men hade momtande men, ene foti firtude huunde fof so wonaa tuumaade e jangarte, sabu maayde ko laawol gootol, anndaa jooni fuɗɗitol. Hade ɗum e doole men e baawɗe men, eɗen poti dunnude miijooji men. Ɓamten faggude men, cinden leyɗeele keetuɗe caggal men. Ɗeen golle ɓurde en doole, so en ndaraniima ɗumen, ko kanje tan mbaawi haa bada wuurnude en. Banndiraaɓe tedduɓe, en paami ko jaalal meɗen Mamadou Samba Diop, lollirɗo Murtuɗo, yo Geno yurmo yaafo. 11 lewru korse, 2000 e duuɓi 9, 11 lewru korse, 2021, duuɓi 12 ha jaadi e nangue. Ko wirni jaalal men. Hande noon, bandiraɓe, gareten koye haalande makko nde o haalno e saaha nde deftere makko Dande Bolumbal Muula. Deftere makko Wullango Bolumbal e saaha nde muula. Woni yewtere o wanno ko ɗon jiɗɗen hande foyre ngendi yomnoyo. Mamadou Samba Diop, lollirɗo murtuɗo, o wi min Pulaar jarani kam karwas, kaso e kasanka. Ko Pulaar ɓuranimi hooram, nenam, babam, ɓiɗɗam. So Pulaar wuuri, ngendam wuurat. So Pulaar maayi, ndi faljat. Ndeke, ɗemngal famɗaani leñol e renndo. Ko kanngal ɓamtirte, ko kanngal kadi lesɗinirte, ko kanngal boomirte leñol. Kala ko mawni, famɗittu. Kala ko famɗi, ina wuuri toppita mawnat. Aduna ko sippiro, ko gorle, ko gooɓe jiile. So won ko neɗɗo gonɗini, yo ñiiɓ e fimde makko. Ko ndimaagu ɓuri ngalu. Galo mo riwtata fenaande, wallitta tooñaaɓe, ngalu mum ina nefni. Ganndo mo heedanaani goonga, jeyba mum tan, wutti mum, wuttulo mum, oto mum, galle mum, harande mum, harande mum, ɓurani ɗum huunde fof. Ganndo mo faalaaka, so wonaa nguurndam mbelɗam. Ganndo mo wallata miskineeɓe, on ganndal mum ko jiiba, so wonaa dutal, hato jinaane mum. So wonaa dutal, hato jinaane mum. Neɗɗo ina waawi wonde haaside, kono leñol e leydi mbaawa wonde haasideeji. Kala kondi walla konngol waɗana yejjitta. Ko annduɓe e alɗuɓe e naalankooɓe e jaambareeɓe. Darodinooɓe e tooñaaɓe mbayli aduna o. Konngol ko sembe, ina bonna ko fitila waawa bonnude, ina feewna ko kural waawa feewnude. Ko ɗum waɗi jime haaliyankooɓe sirŋiniiɓe, sañcuɓe tooñannge, ko ɗe kaɓirɗe tooƴɗe, kaɓirɗe tookaaɗe, ko ɗe nguuro nangtorde e kaɓorɗe kala renndo. Renndo fof ina jogii haaliyankooɓe mum e annduɓe mum dowrowɓe, teskoraaɓe goongirantaagal. Koli Teŋella Ba, Sileymani Baal, Umar Al Fuutiyu en, Alpha Yaya Diallo en, Ousmane Damfodio en, e woɗɓe ina njeya e hilifaaɓe ngenndi Pulaar yejjitta. Victor Hugo, Lamartine, La Fontaine, La Fonte, De Gaulle e woɗɓe ina njeya eɓe Faraysenaaɓe tuugnorto. Gogol, Pushkin, Maya, Kosoki, Gorki, ko to leydi Russie. Ɓeen ko hormaaɓe, haaliyankooɓe, haalankooɓe, nannduɓe e Baaba Maal. To Sénégal, Fela. To Nigeria, Alpha Blondy. To Côte d'Ivoire, sukaaɓe Senegaalnaaɓe, yimooɓe jimɗi rap, e woɗɓe to leyɗeele Vietnam, Algérie, Polisario e ko nanndi heen. Ɓe caakti mette siiɓotooɓe, coftini monaaɓe, jattinanaade goonga. Haaliyankaagal ko lewlewal ɓerɗe niɓɓiɗinaade. Ko piindirgal, ma mbiyen ko piindirgol hakkillaaji koomtaaɗi. Minen tuuyaaɓe weltaare, teeɗantooɓe tiinnaare, konngol gootol e njogitaaji amen. Hono ngal wonirno njogitaari taaniraaɓe men jiimanooɓe, dahnooɓe to leyɗeele woɗeeɓe, kaɓtori jime mumen paayodinɗe e nder aduna o. Tijjaani Aan, gooto e kooninkooɓe leñol men. Mawɗo duttiiɗo saare goonga, ina jeyanoo e wallitɓe min lollinde jime amen ɗe e nder jeewte mumen fina tawaaji, pindinooji. Anndu, so a anndi, anndin. Geggugol makko aduna, ko ɗum baasal mawngal haalpulareeɓe aduna o fof. Ndeen yolnde ina foti sukkireede dental njuɓɓudi himme taarih yejjittaa mo. Taariika yejjittaa mo, ɗemɗe ngenndiije. Kala e nder aduna o, ɗo yimɓe mawnikini, laamɓe mumen canndulini, kimmiri fawde ɗemɗe mumen e dow ɗemɗe goɗɗe, ɗum jibini ko fitinaaji. Ɗum jibini ko fitinaaji ɗi mbeeɓaani ñifde, ko fitina ɗemɗe dental sowetikngal. Ko kanngal addi jiiɓru hakkunde Korsenaaɓe, Bereto en, Oksida en, Baske en, e ngenndiyankooɓe Farayse ɓe, Korse en, ene kaɓanoo jeytaare duunde mumen ngam añde ñifreede ɗemngal Farayse ngal. Nduun jiiɓru, banndiraaɓe tedduɓe, layi to Espagne, hakkunde haalooɓe ɗemngal Baski ɓe e haalooɓe ɗemngal Espagnol ɓe. Ɗum wifi to leydi Belgique, hakkunde Falama en e Wolon en. Ndu yerɓini Québec hakkunde Faraysenaaɓe e Engelenaaɓe. Ndu duñino Tamul e to leydi Seyla Sike en to Endo, Añana en to Soudan, Kirde to Irak, Berbere en to Algérie e Maroc, Tuareg en to Mali e Niger, daranaade ɗemɗe mumen. Ndun duleyndu fitina duljitino, dalƴinno leydi Nigeria e hitaande 1968. Ko colonel Usu Usukwo to Biafra huɓɓuno nden ɗon hare ngam saltaade kiiɗal ngenndi mum. Boneeji Rwanda e Zaïre fof koye majji njeeya. Nden ñawande ko adunayankoore, ko nde ñaw politique cafrirteengu safaara gabbitiiɗo e politique. Kono wonaa waɗooɓe politique fof walla annduɓe fof kumpiti on ɗon safaara. Ngun ñaw wiyetee ko naamndal ngenndiyankeewal mo anndaangal wallitta e safaara maggal. Ko kanngal dalƴinno leyɗeele Europe ɗe fof gila e sahaa njiilankooɓe woni Karla Marke en. Karla Marxe en, Frédéric ma Frédéric Engels en, Lénine, Staline en, Rosa Luxembourg en. Dillere Irlanda ɓooyi abbiti koye maggal. Renndo e rennduɓe huunde peccat walla mbaɗa gooɓe jiile. Ko faamde min o musiiba addani min daraade e riiwtude ɗum. Laamuuji ɗi faydude ɗumen e lislaam e aarabaagal ene jeyaa kadi e ko ɓeydi toonji min ɗeen ɗoon geɗe. So en nduttiima oga bannge, Alquraana ko timmal ɓuri huunde fof, kono ko ɗemɗe fof poti heen. Annabi ko nelaaɗo, annabi kala nelaa koye ɗemngal mum, etee ɗemngal kala ko semmbe kattanɗe saaktude ɓure Allah. Ko kanko tan jeyi rokkirde mo wela, ngam o wi'i Alquraana tedduɗo o, ɗemɗe mon ɗe e goobuuji ɓalli mon ɗi koye maale Allah ɗum jeyaa. Ko Allah waɗi maale mum, rokki min, min mbelti heen. Hol sabaabu woɗɓe ene mettina heen, njiɗa ittude min heen? Banndiraaɓe tedduɓe, moƴƴinta koddigal ko kormondiral jojjanɗi ponde. En njawata ɓamtade, alay sago, cosen njuɓɓudi Afrique yankori, mbimi yankori, darantondi geɗe men kuptidinɗe. Ɗemɗe men ina poti laamorede e liggorede. Kono ndentuɗen mejol ngol añɓe pewjani en ngol. Ɗemngal men, bandiraɓe, fotani jogade abajadaji ɗiɗi. Ɓe tugno e alkule lateɗe, woɗɓe naftoro alkule arab ɗe. Ko ɗum hunde leltinore. Ko alkule lateɗe ɓuri yajje e nder aduna o fof. Ndeke ko kanje ɓurata en yawde wallidde, ɓultade gande kese ɗe. Ɗe mbatte eɗe hanki. Ɗe cukkana en jolɗe tampinde en ɗe. Leydi fofo ina foti wadde saggitorde mum. Caggitorɗe gaddinaji Pulaar e Fulfulde. Mbatte saggitorde wotere ɓurde mawnude e alɗude e saggitorde Pulaar nde gando risinajo biyeteɗo Subkaw wannode. Ɗen golle ina ɓeyda alɗinde e sembinde ɗemɗe men. Gaddinaji men poti ko ɗi nafoore, kono ko Pulaar woni yumma e baaba majji. Kanji fofo ko Fuuta Tooro woni fooɓre majji. So ɗum ɓenni, foti ko annduɓe men ɓe nanondirta. Eno limto Pulaar ngo foti wowlireede. Sen ƴeewi jannguɗo Farayse wowlira alkule lateɗe, jannguɗo Arab wowlira no Arab ni. Ɗum kadi, bandiraɓe tedduɓe, ko caɗele mawɗe jeeya. Pulaar ina jeeya e ɗemɗe ɓurɗe ɓooyde, luggidde e yuɓɓude e ɗemɗe aduna ɗe fof. E ngal jogii 21 lawirde. So lawirɗe jeeɗiɗi fulfulde ɗe njanti heen, wona lawirɗe 28. Hono majjum, sen ƴeewi, weeɓaani dañde e ɗemɗe winndere nde fof. Ndeke ko sembe e kattanɗe rondaade kala gannde. Jannguɗo fof yo janngu ngal. O watta gannde makko e maggal, ko ɗum wonata lottundu ɓamtaare maggol. Kaalen ngal e nder galleeji, e boli, e nder gollorɗe men. Mbaɗen feere arani en njiɗa ngal, naftoro ngal. Sikki alaa, e ngal ñisi wone men mbindirta helmere so wona peññina ɗaɗol. Woɗɓe mbindirta tan kono haalirteni. Sen ƴeewi, bandiraɓe e ngelenaɓe, dañino hono ɗen ɗon caɗele, anduɓe mumen ndenti koye bini ngal mumen. E on ɗon saaha, tubakoɓe Farayse nangti e aadaji cali hoybinde ngal mumen. Hande ko e ngel woni ɗemngal gardingal ɗemɗe aduna ɗe fof. Pulaar hoybinaaka taw, kono ko kanngal woni ɗemngal jeegoɓal ɓurngal yaajde e ɗemɗe Afrik ɗe fof. Banndiraaɓe tedduɓe, so Arab, Lingala, Hausa, Swahili, Mandeng ɓenni, ndeke so ngal woodi hoybineede, dogdu maggal yaawat. Alay sago pinal wuurtine, ko moƴƴi ko hisne, naftore, ƴelliten neene e faggudu men, kiren e kala fannu. Heettude yeeso dannooɓe en. Yowitaare e fawaare jibinta ko yawaare. Limoore ngenndi men ina mawni e Afrik, kono keewal men alaa ko ɗum nafi en taw. Waɗi noon ko keewal buubi ngal yaadaani e hakkilantaagal. Ko enen ɓuri Israayilanaaɓe e Siin, Taiwan heewde, kono ko kamɓe ɓuri en ɓamtaade. Ete ko enen kadi ɓuri ɓe maaje, ndiyam mbelɗam, dunli, ngalu iriingu e leydi e goɗɗum. Holko waɗi ɗum?